Journée mondiale des sans voile hitande kala ina monine balle sapo e lewru juillet woni nyalu ngandudda ngol yarata e muragol dum don non e wiide Ibrahima Ba responsable maître corané ke der on association bité de Moursay Thier o wi dum don ina woddondiri e ko l'islam jangini ko enni hande ko journée mondiale sans voile dum non are no hawni no hulbini parce que dum ko dum woni borugol portugol debbo te nela sallallahu alayhi wa alihi wasallam umake hadith on ni almar'atu awra on ni debbo kanko fop makko ko awra e wiide makko non kanko dum don ko halata ko ko dumen do tengtini din ko ngudi do nen boni nelaalo sallallahu alayhi wa sallam on ni du'a ka feñude bandu debbo sona yeso makko e newe juude makko de tan Allah subhanahu wa ta'ala dali alquran ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna ذلك ادنى ان يعرفنا فلا يعذين وكان الله غفورا رحيما اي او هنا نوموبي فوب الا كو ايون اتشي نلال صلى الله عليه وسلم ان وي ريوبه مابن وان امهات المؤمنين حالا بيبه ما ريوبه به نو نون كدي حالا ريوبه جولبه بن فوب غول مورا غول كام سي تاي وني ندو او كو جولدو دوم دون كو فراتا ونان ديمبو كون كالان ندو مان نان لا رما كو جولدو ريك كو فراتا اي ماكو o wada koy nete hijab islami dum non ko farata e makko wono julugol woniri makko farata ko non woniri makko farata ngol muragol ne ko haysa goto dum loratama lorata kadi hoddibe mada Allah subhanahu wa ta'ala ayo ngoni fala yu'zaina muragongol no bokke importance mum woni be loratama be loratama a lorata me be loratama parce que an honno ma debbo si muraki honno lorata imbebe woni walay be attire parce que Allah ko non windiri debbo yogay wobbe sax ina mbiya dum en do hen ko dum aada yoga e leddi goddi de leddi l'islam Senegal ko leddi l'islam mais hino hawni yimbe ben no famiri l'islam non parce que nanay wobbe intellectuel jidino inna muray ko aada arab wala be inna dun no wana farata wala be inna dun no walay haɗay neɗɗo ngo heɓa liberté makko e tanno ko sago makko noon ngol ñalngu kam ngu mawnintake ɗo e Sénégal nde wonno ngol ñalngu ɗo nen e ngu woɗɗodiri e ko joomirawo yamiriko ko ha tengti noon to nelaɗɗo ko haali ko e nder sunna kañum e hadiseji muɗum.